bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma alarba hawri ko 10 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar guiɗirɗen ko toon to États-Unis ma en jaton to Washington jibru kadi hono kamɓe démocrate ɓe goni oɗo saha joni wasde ɓe nanodirde est ce que kanko président Joe Biden on foti yaade walla on foti heddade ko wonde candidat toon to Washington kadi ma en ƴeewa batu fedde OTAN holtoɓe jarata e batu mabɓe kadi holko haala toon hannde habaruji men international ma nawen toon to Gaza Israël yamiri kadi hannde yimɓe wonnoɓe toon to wuuro Gaza foti yo jaltu ɗum noon toɓe jalti holtoɓe payi tawde kadi bumboji nan ndewe mabɓe ma jaa toon to Angleterre hono kanko premier ministre Stremayo yamirore nde waɗi wonde ko nanodiral bandungal pour nawtude yimɓe ɗanniɓe wonɓe toon to Angleterre ɓe ngala kayitaji nawɗi ɓen to Rwanda ɗum noon ene wayno ɓe jalti hen ma en duto toon to Mauritanie e Sénégal toon to Mauritanie kadi ene wayno ko yimɓe soknoɓe sibabude seppuji bannoɗi ñande goo lewru juillet ko fate résultat ji élection ngaji ɓeɗon fof ene wayno kanko ministre de l'intérieur yamiri yo goppe en dutto toon kadi to Dakar étudiant ji Mauritanie naɓe wonɓe toon to Sénégal siɗi yimɓe mbaɗi toon yesso ambassade Mauritanie sibabude ronkude ɓe hebde jobdel mabɓe ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gaare détail uji moɗon joni joni siftin ɗon tan hannde ko alarba 10 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji men toon to États-Unis guidorɗen hono kanko président Joe Biden wayno ha hannde haaluji kadi nen continue rewde makko pour on attu wonde candidat ɗum noon e nder haaluji ɗi kanko Nancy Pelosi o haalno hanki ɗum noon o haalno hanki télévision taw mo ari toon to télévision ABC e wayno o haalino o wi wonde ko kanko président Joe Biden fayi koye makko somo yiɗi wonde candidat walla so natti yidde wonde candidat ko kanko foti haalde ɗum ko yaaci e ɗum noon e wayno ko caggal hannde kadi nde développement ci gueɗe goɗɗe jalti kadi hono kanko Jean Clooney acteur gonɗo toon to Hollywood ko sehil makko kanko Joe Biden e par ce que waddino makko ma won jonti ɗiɗi toon to Californie kanko e Barack Obama rendino mabɓe hirande ɗum noon ko tawi ɓe mbaɗa ko wiyde fundraising kañum woori mi windi hanki lettere wi wonde ko Joe Biden mo anduno hitande ujunnaji ɗiɗi 16 Joe Biden mo anduno hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas wona o Joe Biden o hirdi toon ndeɗon hirande wona ko Joe Biden mo hirdi ndeɗon hirande on Joe Biden yiya e télévision débat hakkude muɗum e Donald Trump e nder haalluji makko o wi so Joe Biden woni candidat ene wayno ko démocrate en koko perdata ɗiɗon haalluji fof noon sibabude ɗum ɗon ko hunde hesere hono kanko Nancy Pelosi kanko kadi wonno meeɗi wonde ardade dumno juuɗo suudu représentant ko mbiyata speaker e nder gueɗe ɗe ɓaaji joni wonde ko kanko président Joe Biden on foti ko yaaci o natta wonde candidat ɗum noon en siftinde on tan ko gila débat wonde waɗi nde henne jaggal muɗum en wayno ko kamɓe takkiɓe kanko président Joe Biden ɓe ɗamino kam ko sibabude nguɗo boto mbaɗo nguron to Washington hakkude makko kanko président Joe Biden e yimɓe hohoɓe woɓɓe arɓe jeeyaɓe e OTAN ɗum ɗon comme ko événement mawɗum kala ko fati e candidature makko kam ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennuɗi haalluji nen ɓeydo hewde tan ɗum noon surtout en ko démocrate en hewɓe taw kadi ko représentant ji gonɓe e état ji ɗi ngannduɗa en so en huula so tawi kanko président Joe Biden o continue wonde hawnaki ɓeɗon député ji démocrate en mbi ko ne mbawi perdude ni en hay suudu représentant ji e Sénat ha hannde toon to Washington ene wayno bato yimɓe jeeyaɓe fedde wiyetende o tan woni koye ñalawmum ɗiɗaɓ e nder konnguli kaalaɗi hannde hono kanko Blinken ko kanko woni ministre des affaires étrangères mo États-Unis o haali hannde o habaru belɗo wonande kamɓe Ukraine naɓe ɗum noon habaru o wi wonde ko ende ene wayno ko avion ngaji bombardier ji biyeteɗe F-16 ɗum noon ko en kaali ɗum hanki hono kamɓe américain ɓe gonno koye heblude pilotage Ukraine naɓe oɗo dumunno foof ma won hitande joni o wi ɗiɗo avion ngaji ene wayno koye nder ceeɗu he ma yetto toon to Ukraine ma fuɗɗo weyde nder e dow Ukraine ɗum noon kadi ko tunnade haalluji kaalaɗi ɗum ɗo fof noon ene wayno ko kanko président Zelensky go tawaɗo batu toon to Washington hayso nde o jeeyaka hen taw kanko hoore makko ko ɗin haalluji ɗo haalano hen ko wi wonde ko États-Unis e leyɗel oɗo fof fotani fadde surtout ha lewru wiyetende novembre par ce que hono kanko Putin ko nduɗon lewru o fadi mo ɗamini pour hawnaki Donald Trump ma gagne so gagnima kanko hoore makko mawo wat ko wela par ce que Donald Trump ma wallumo kala ko yiɗi ɗum ko ɗum waɗi omo ñaagui laamu États-Unis e laamuji bawɗi wonde foof hay événement goto oɗo paari e lewru wotoru yooɓe mbatta ko yaaci en balle mabɓe beele ne gara beele kamɓe Ukraine ɓe mbawa wallude ha leydi natta wonde tan ko kamɓe tan bombarde taw ɓe mbawa défendude koye mabɓe
aade toon to États-Unis hono kanko Alexandra Ocasio-Cortez pitejeaɗo toon to New York gonɗo Washington woni waɗi hannde kayitaji pour wadde ñagade hono kanko juge Clarence Thomas e juge Samuel Alito ɗum noon ko yimɓe jaaɓe toon to Cour suprême beele ne mbaɗe empêchement ɗum noon no wiide makko wonde ko ɓeeɗo en calimi ittude koye mumen e ñaawoji kamɓe Cour suprême ɓe poti ñaawde taw ɗeɗo ñaawoji kadi ko ñaaweteɓe walla ko kawuji kalteɗi ɗi kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo ñaawoɓe eɓe jogui hen intérêt ɗum noon ene wayno ko haali hen ko gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe kalisaji surtout kanko Clarence Thomas mo heeɓi ko fati kadi haaluji ɗi ganduɗa debbo makko kanko Clarence Thomas tawama kadi en jokkodiri e yimɓe yannoɓe to congrès ñande 6 janvier hitande ujunaji ɗiɗi nogas go o haali hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa en kanko Samuel Alito kadi kanko rewa makko gueɗe kadi kaddoji walla kalisaji ɗi o heeɓi surtout won organisation ngaji taw ko ɗum fof ko fonno ñaawede toon to Cour suprême o haali hen kadi ko sakkiti ko en kadi nde hitande ujunaji ɗiɗi nogas go kanko Samuel Alito galleji makko ɗiɗi hen goto Washington goɗɗo toon to New Jersey yiyama wonde drapeau ji États-Unis ene weeya hen kono noon ene wahlita ɗum ɗo fof ko signe wonde ko ɓeeɗo yannoɓe toon to congrès o signe uji jogui pour wiide enen goni contre laamu fédéral mo États-Unis kanko sarɗi enquête no New York to ene e nder haalluji ɗi waali o wi wonde ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en hono kutorgal biyetegal empêchement foti hutorede pour ɓeeɗo en haalde haala mumen jeeya e ɓallude mo signidi ɗiɗo kayitaji ɗi ne wayno ko représentant Barbara Lee démocrate, représentante Rashida Tlaib, représentante Benny Watson Coleman, représentante Delia Ramirez, Maxwell Force, Eliane Omar, Jamal Bowman. ɓeɗo fof ko démocrate donc en ɗamina ɗiɗo kayitaji jettima toon to suudu représentant tawde ko républicain en ɓuuri hewde keewal hawnaki ɗum ɗon jogorani yaarude yeeso hande toon to États-Unis ene wayno ko kanko Donald Trump ancien président des États-Unis o rendini hanki yimɓe hewɓe toon to Florida ɗum noon ene wayno ko hanki woni ñalawma makko cakkittu hade mabɓe wadde convention kamɓe républicain ji e nder ko haalete toon oɗo sa tuyen conseil ji makko kanko Donald Trump kamɓe koye mabɓe ɓe ɓuura yidde hono président Joe Biden natta wonde candidat tugnade wonde ko campagne makko kanko Donald Trump ɓe ɓuuri fewnitanade ko habde président Joe Biden ko on ɓe mbaɗi kalis keɓe dépensé ɗum pour wadde campagne contre muɗum kono joni so neɗɗo goɗɗo lomtinama tawni heddi hen tan temedere ñalawma ɗum ko hunde nde ganduɗa hen ɓe ganda so tawi ɓe mbawi ummanade kadi campagne kesso kono noon ko yiya tan ene wandi ko kanko Donald Trump fuɗɗima attaquede déjà Kamala Harris ko addi hande to bonnude inde muɗum haalde inde mum no fewirani walla haalde gueɗe paɗe noon ɗaminno ko hanke kanko hoore makko maw haal holmo jogori ƴeftude comme vice président ɗaminno ko surtout e nettade ko ñalawma makko cakkitto ko toon to Florida hawnaki maw wi ko nde ko hono Marco Rubio ƴeftata Marco Rubio ko sénateur jeeyaɗo toon to Florida e kañum hoore makko kañum hoore mum e nder campagne uji hitande ujunnaji 2016 kañum hoore mum ene wayno dañjine makko caɗele par ce que kañum hoore mum woni no candidat ha wonti ƴattoje hakkude Marco Rubio ne jeeya e yimɓe ɓe ganduɗa en hawnaki ne ƴefte ene jeeya hen kadi biyeteɗo Vance on kadi ko sénateur gonɗo jeeyaɗo toon to Ohio jeeya hen Doug Burgum on ko gouverneur Caroline du Nord ene jeeya hen kadi sénateur goɗɗo kadi Tim Scott on jeeyaɗo toon to Caroline du Sud ene jeeya hen kadi Ben Carson kañum ni ko meeɗi wonde ministre laamu ko kañum toppitino ko fate logement ene jeeya hen kadi représentante Elisa Stefanik jeeyaɗo toon to New York ene jeeya hen kadi représentant goɗɗo biyeteɗo Byron Donald on kadi ko Florida najo ene jeeya hen kadi cakkito hono biyeteɗo sénateur Tom Cotton on jeeya ko Arkansas ɓeɗo fof ko yimɓe hawnaki ko liste dabɓo hawnaki ko ƴefte goto e ɓeɗon ko haalluji kalteɗo ɗon hono kanko gonnoɗo candidate gadano hono biyeteɗo Nikki Haley ha kanko hoore makko ene sibabude ɗeɗo balɗe kadi o yalti o wi wonde ko kala yimɓe supporteur ji makko omo ñaagui ɗumen yo supporte Donald Trump siftinde on tan ko ɓeɗon kadi yimɓe wonduno e makko kanko Nikki Haley ene wayno ko doole hen ko mbi ko gotanta Donald ɓeɗo foof kanko Donald Trump omo wawi wadde surprise o ƴefta goto mabɓe e nder haalluji noon ɗi o haalno kanko ɓo wimo ƴeftata vice président o ko neɗɗo mo meeɗani sikki kañum wonata vice président donc ene fada en hawnaki hadde 15 lewru juillet ko nden woni convention mabɓe hawnaki kanko hoore makko mo andiniɓe holgono vice président makko toon to Mauritanie tugnade journal bindaɗo e Rim Now
rimnaw.net ene wayno ko ministére de l'intérieur et décentralisation leydi ndi o yamiri ñande altine benuɗo en wonde ko sukaɓe walla yimɓe nangganoɓe e seppoji bannoɗi caggal de résultat ji woteji bannoɗi toon to Mauritanie ñande nogas jeenayyi jaltina ene wayno ɓeɗon yimɓe nangganoɓe foof yo goppe ene wayno ko ɓeɗon foof kadi yo goppe gartire e galleji men ɗum noon e tunnade ko communiqué no haadir ni ɓeɗon foof nangganoɓe ɓen taw ko Mauritanaɓe ma goppe ha heddi e yimɓe ɓe jeeyaka leydi ɓe jeeyaka leydi ɓe noon ma peeje mabɓe ko walla ko wiyete procédure mabɓe judiciaire mabɓe continue ɗum ha enquête gasa ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko ministre de l'intérieur o wi wonde ko laamu ngu yaadani caggal kala ko fate garantisde deƴƴere leydi ndi e kisal leydi ndi way ɗum noon kabo noddi kadi yimɓe wonɓe leydi ɓe foof yo mbawa wallodirde e laamu ngu mbawa wallodirde kadi e hohoɓe leydi ndi pour ha beele deƴƴere ene dañe e leydi hen donc kanko communiqué o no haaldi ni kadi ko yimɓe ɓeɗo he fof nangaɓe koye guure gonɗe e région ngaji ɗi fof ɗum noon ko ɓuuri limtede hen ko wayno toon to Gorgol toon to Nouakchott e toon kadi to Nouadhibou hande toon to Mauritanie étudiant ji Mauritanaɓe wonɓe toon to Sénégal kamɓene ɓe mbawino arde ñande altine ɓinɗo darade yesso ambassade to Mauritanie gonɗo toon to Dakar ɗum noon koye e wiide mabɓe koɓe gaari ko arde kadi wullitade wonde ko kala bourse uji ɗiɓe joɓetono ɗum noon ko gueɗe ɗeɓe joɓetono e sibabu nde ɓe jangga toon to Sénégal ɓe keɓani ɗum dummuno juɗɗo ɗum noon e nder koɓe kaali ɓe mbi wonde koɓe jiiɗi ko wullitade e gardiɗo leydi Mauritanie hono Mohamed Cheikhul Ghazouani pour hawa wawa jokkodirde e ministére toppitiɗo ko fate jangde towde pour beele ne wawa walludeɓe kamɓe étudiant ji Mauritanaɓe wonɓe toon to Sénégal beele ɓe keeɓa jobdele mabɓe jobdele ɗe tardi hebde ɗum noon kadi ko tungnade e journal biyeteɗo Sahara Média windi ɗum ko ñande altine nde habaruji men international toon to Mali hono laamu militaire gongu toon ene wayno ɓe wonde à partir de hande ɓe jamiri hono pelle dawriyankoɓe won toon ɗum noon parti politique gonnoɗi toon suspendunoɗo guila ñande sappo lewru avril ene wani jamirama à partir de hande yo puɗɗito gueɗe activité ji ɗi politique jogui mbaɗanno ɗum noon siftindon tan ko kamɓe nguɗo laamu militaire ko kamɓe kadi mbanno suspendre ɗiɗon parti politique par ce que pour men wiide wonde ko ɗiɗon parti politique koko caɗino décision ɓe mbanno pour wiide wonde ɓe ɓeydini koye mabɓe dummuno juuɗe pour wonde continude ardade leydi ndi saabu leydi ndi deƴan taw ha kene wawa yamirde woteji taw ne mbawi waɗede e leydi he donc wawi wonde fof ene wayno ko communiqué keso wonande ummade toon to ɗum noon ummade toon to gouvernement militaire gonɗo toon taw ardi ɗum ko colonel Assimi Goïta toon to Burkina Faso e tugnade toon to radio France international hono avocat biyeteɗo Guy Hervé Kam nangganoɗo oɗo dumundu foof ene wayno o accama hande oɗo ñalawma toon to Ouagadougou gaccugol makko noon tugnade kadi e avocat ji makko ko kaali ene wayno ko kanko hoore makko ko baɗaɗo résidence surveillé e ɗi condition ngaji gaccugol makko ɓe mbi wonde ko alay saago condition ngaji gaccugol makko ɓe mbi ko ni way ene wayno ko tout le temps kanko mo wonde ni yimɓe gardien ji walla yimɓe jeeyaɓe sécurité en ndewa makko to wawi yaade foof ndew yaltata nde kadi ene wayno rokkino permis makko de conduire passeport makko tottino ɗum juge d' instruction o ala droit yaltude capital Ouagadougou kadi ñande fof mo foti yaade laabi ɗiɗi par ñalawma mo foti yaade toon to tribunal o présente o kamɓe avocat ji mabɓe ɓe mbi ɗum ɗo fof ko gueɗe haddemo kanko hoore makko liberté makko kadi ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa bindunoka e ñawore nde ko wawi wonde fof en wani ko kamɓe avocat ji ɓe potti e juge d' instruction toon to Burkina toon to Ouagadougou pour hollude kadi mettere mabɓe par ce que ɗum ɗo wona liberté ko wawi wonde fof en wani ko kanko oɗo Hervé tugnade kadi ɓuruji jaltuno toon ñanden hono yimɓe hewɓe ceppino ɗum toon to Burkina Faso e surtout toon to Sénégal pour beele mo woppe ko wawi wonde fof ene wayno o accama hande kono noon liberté makko gaccugol makko hande koye condition ngaji fawi condition ngaji ɗi kadi o wawa yaltude leydi ndi o wawa yaltude capital mabɓe Ouagadougou o wawa kadi yaade hay nokku taw gardeji ndewani makko e kadi ñande foof laabi ɗiɗi par ñalawma mo foti yaade toon to tribunal o présente o ɗum noon tugnade e habaruji ɗi radio France international windi habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Gaza e tugnade kadi ko Al Jazeera holle subaka he hono kamɓe militaire uji Israël e surtout en kadi wonɓe ɓe mbawi kadi warlade kayitaji ɗum noon ko nokku gonɗo toon to Gaza
ɗum noon ko caggal nde kadi nde ma won balɗe ɗiɗi kamɓe ɓe berlino toon bomboji e école goto gonɗo toon to wuuro wiyete Han Yunus ɓe mbaɗi hen kene won nogas e jeenayyi palestinaji ene wayno ko hannde kadi ɓe mbi wonde ko alay saago ɗon hakkude Gaza militaire uji mabɓe kamɓe Israël nan toon ene kaɓa e yimɓe mouvement biyeteɗo Hamas ɗum noon ko alay saago yimɓe wonɓe toon population yimɓe civil en wonɓe e ngoɗo wuuro il faut ko jalta laaɓa ko ɗum noon woni ko hawni hen gueɗel ganngel ko ɓeɗon ɓe mbiyata yoɓe jaltiɓe kala to ɓen jalti cornuyi kadi jeehi banggoɗe ɓe gabboto ɗumen kadi ɓe berlo toon bombuji tungnan ha hande El Jazeera ko haali comme bombuji berlata ɗi ala discrimination donc ko ɓe berlo ɗum école aji ɓe berlo ɗum hayto jardin ji to sukaɓe goni donc wawi wonde foof ene wayno ko kaldigal kadi ko fate ne cessel ene continue hande toon to Qatar kono noon ene wayno ko kamɓe Israël ɓe dartinani bomboji mabɓe walla haare mabɓe ha hande kadi ɓe kollani hay signi hay sindo ko nanodiral waɗi wonde ko kamɓe koye mabɓe dartin guerre o habruji men international toon to Grande Bretagne e tumnadi kadi ko BBC windi hono kanko premier ministre kesso en wayno wi wonde ko nanodiral gonnogal hakkude Rwanda e Grande Bretagne ko fate surtout neldude ɗiɗo ɓeɗo réfugié ji toon ittuɗumen Grande Bretagne nawɗumen toon to Rwanda ene wayno ko kanko laamu makko o samminigal ɗon nanodiral donc ɓe berlima ɗum ɗum ɗon noon hono kanko Keir Starmer donc premier ministre kesso lomtiɗo Rishi Sunak o wi wonde ko ngal ɗo nanodiral ko kalis ko perte kalis e surtout ene wonde ko kalisaji jogonnoɗe waɗede hen yen pour naw ittude yimɓe toon to Angleterre nawa ɗumen toon to Rwanda ɗum noon Rwanda woni ko banggue funnague Afrique wonan ɓe ganda o wi ɗum ɗo fof ko perte kalis joni noon ko haaltano hen wonde ko kamɓe déjà ene ɓe mbaɗino kamɓe Angleterre ɓe dépensine hen kene ɓuuro $3 million ene wonde ko oɗo kalis est ce que ɓe jogorno namdade wonde Rwanda yoɓ ɗum kono noon ko fama tan joni ene wayni ko Rwanda o jogorani yebde oɗon kalis oɗon kalis noon jeeya hen hôtelaji walla nokkuji ɗi ɓe mahi toon to Rwanda pour so tawi ɓeɗon yimɓe ɓe guittata ɗumen toon to Angleterre pour gadde mbaɗe hen ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ene kanko wi wonde o jaɓani ɗum ɗo fof noon ko ngal ɗon nanodiral noon ko gueɗe puɗɗinoɗe e guila kanko biyeteɗo Boris Johnson mo woni e laamu a siftinton tan Boris Johnson e kanko Rishi Sunak fof koye parti conservateur uji ɓe gonno e kadi ko kanko Boris Johnson nde woni e laamu nde ko kanko wonno ngal ɗon nanodiral haaldude e Rwanda beele yimɓe ene guite toon to Grande Bretagne yimɓe ɓe ganduɗa ɗanniɓe gonɓe toon taw ɓe ngala kayitaji ha mofti e toon to Rwanda ha kayitaji men ñaawe to Grande Bretagne gartire walla nawe banggueji goɗɗi donc ene wayno ko kanko Keir Starmer premier ministre kesmo Angleterre ene wayno o salima ngal ɗon nanodiral bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar hannde oɗo ñalawma alarba 10 lewru juillet hitande ujunaji 2024 yen mbaala jaam ha janggo kadi so tawi Allah jawima en gartu e habaruji moon e ɗemgal Pulaar on jarama.